Haray félicitation Rodri. Kono noon, ɗo na fii tunugol ko supporter Barça, ko fii ndaara ɓe ballon ɓen. E, ko goonga, Rodri mo mérite. Rodri innetaake ballon d'or makko wujjaama, kono mo ndaari duuɓi ɓaawo seeɗa, o heɓuno Sneijder en 2010, o heɓuno Iniesta en, o heɓuno Franck Ribéry en. Si tawi naama mérite ballon d'or on ko nder saison gooto tun jonnete, haray FIFA on ɓe respectaali konngol maɓɓe ngol. Donc hiɗe waawi inde en fof Vinicius mo mérite. Menen, min na mi supporter jo Real. No fof no anndi ɗum ɗon, kono si naama yewten fii ballon, en yewtay fii ballon, ɓay en fof haray en ndaara e mullere nden, en fof haray wawɓe tappude ñeeñuɓe ɓen, haray hiɗen teddini ɓe, hiɗen weltori ko ɓe woni waɗde kon. Rodri ko grand joueur, ko joueur de wonɗo mature, ko joueur de hewɗo annda hoore ma hara gala, kala dindi hatti ka duuɓi makko, ka ñeeñal makko. Wona noon kadi ko neɗɗo waɗɗo doy, mi tamƴini tun, en innay Vinicius ko guri makko ngin, ko woni ɓaleejo kon, haɗi mo heɓude ballon d'or on, ka yo ko sombo, ka en wata inde ko bonde needi makko non, ɗum ɗon joueur bonɓe needi en ɓooyama yi'eede. Kono goɗɗo on si mo waawi, mo waawi golle makko ɗe, ɓe ñanneejo on si mo waawi ñanneyagal makko ngal. Hannde fof mo waawi ñanneyagal makko ngal. Vinicius noon ñanneyagal makko ngal himo waawi ɗum. On alaa ko goɗɗo innamo ɗum. Donc haray Rodri himo weltana, haray Rodri innetaake o wujjaama, ɓay haray ko critère ji ballon d'or ɗin, si ɓe ƴetti, ɓe ndaari ɓen ɗon fof, ɓe ƴetti mo, ɓe hikkini mo yeeso. Min ari an mi wata inde o wujja, o wujjana. Kono noon nde hitaande ɗo, no hoyto wa 2023 fen ɗo, 2022, Covid on arno, ko ɓe haɗno jonde Lewandowski, ɓe jonnay Messi affaire. Kono supporter ɓe Real ɓen, Vinicius, ɓeyngude Vinicius nden haray ɓe fof ɓe tora yaafagol kadi. Ɓe tora yarluya. C'est vrai noon ko yettirde pihum kon pagaaji, yettirde pihum kon sama kala. Kono hino muusi, hino muusi, joueur jo waɗugol ko waɗɗa kon fof, hara jama on fof hino habbi. Ɗo hannde kadi o heɓay kadi no haalira o inna a ɓe añumo ko ɓay ko ɓaleejo, maa ko ɓay ko ni e ni, ni e ni. Hara sengo ngo innetaake o alaa goonga. Hay si a ndaari ko o golli kon kanko équipe makko on. Way tan ɓay si critère ji ko Vinicius ko Rodri jonnira ballon d'or kon. A ɓe waawi jonnude, waawno jonnude ɗum Carvajal. Carvajal mo mérite. Ɓay Carvajal kanko e Vinicius yinte ngol sengo ɗon o ƴetti ko ɓuri ko Rodri ƴetti kon. Kono noon hino waawi innede kadi si a ndaari Rodri ɗi duuɓi sakkitori ɗo. Duuɓi sakkiti ɗin hinnama ballon, hara ko yewtugol fii ballon. A waawataa mo ittude e ɓurɓe ñeeñude ɓen. Ko goonga, nde hitaande ɓe ari o, haray De Bruyne on ɓurɓe yeeso makko, Erling Haaland ɓe mbaara ko ɓen ɗum harkata. Kono noon, on ɗon hino anndaa ko kanko woni ngaynaako on. Ko kanko woni monnoowo on. Ko kanko woni waɗoowo tuppal ngal on. Ko kanko woni mooɓitoowo daabeeji ɗin on. Woni kamɓe Manchester City tan. Kono noon haray supporter ɓe Real ɓe, Vinicius, ɓen innay ko yo ɓurtu wakkilaade. Ko yo ɓurtu wakkilaade, o annda hannde waɗi ni, kono hannde metti, kono janngo no waawi welde. So o jokki golle makko ɗen, ɓay fof hino anndi ñeeñal makko ngal. Tamƴina no woodi ka sa hewtata, kan kadi ko o hettata hakke makko on. Ɓay mo bee ko yannganto ko fii hetto hakke makko on. Supporter Barcelona, e jam e kise woni e mooɗon. Real Madrid, 4 fois.